Hande bo ɓe jawniyam aye mi dilli. Wa alaikum assalam. Jawro. An haɗo gobal. Yau to fada je kare ma da yungu. Wai mi dilla na wai dan mi wai mi dilla Abuja. Abuja fa. To ko kare ta Abuja joni. Nan awala habaru ne? Babu Fulbe NODDI. Na'am. ECOWAS meeting. ECOWAS meeting. Yau. Babu Fulbe kan noddata ECOWAS. To koni babu Fulbe koni wawata. To dara na ECOWAS. Lamido Fulbe ba. ECOWAS. To ECOWAS. Ai mi tokkita mediyaji imi nana habaru. To mi yadde ne woni mi jogaki. Amma ai a yau nake dilli. To ai min alta an gada ai. Ai a yau nake dilli. Ai babu Fulbe NODDI. To ai darne wala. Na ECOWAS. ECOWAS. Wa alaikum assalam. Yo ni on dari. Na share. Allah iko gudu wato do kawrumi arto gobal. Auto. Mo yaba yaki Abuja. Yo der ba ko mi hoccon lalaje jawle andi mi duro jawle. Ko ci Kenya da Cape mi lagare. Kai ma hecci Kenya hocce ni de. Kai wannan nano ba. Gemi jawle bibi den de jawro. Wato en kauti dai wato. Andi mi dan den bibi mi hayya fusa ne. Wannan ne na habar jawle wata. Yawa. Minani on gada habaru mabba. Mabban. Wato moggal wata Abuja lamor da Fulbe. Yawa. A hefti ko? Non Yawa escort meeting. Wato chairman Mositet yawa in ɗaɓɓitata yawa imen ba'en makko jogiiɓe koroje e muqami sitet kamɓe tefata to Abuja. To ami siri mi hoccoyi are an ɗo mi dilla. Lawe fa diwal meɗen tan ba. Kala ko ɗuɓe sitet in ɗaɓɓita chairman e escort meeting ɓe ja ton. Joni ɓarde Bauchi. To wai de ɗum woni. Adana take kaɗa? De ɗum woni. Yawa nogas joweeɗiɗi lewru. Nogas jowenayiru ko joweetati ɗum lewru ndu gonɗen nder. Ɗo ndu Augusta. Nogas joweeɗiɗi fuɗɗata. Yawwa. Wato 20 joweeɗiɗi lewru. Peshare. Harɗo gobal. Na'am. Mi ƴamay peshare. Peshare to wattangal moggal ni. To wai lamiɗo Fulɓe ɗaɓɓiti Fulɓe garowa. Wato ballititoɓe mo to leydi. Ɓe garo o joɗoɓe maɓɓe. To toye watta ɗum bo to na heskota Fulɓe. Harɗo gobal. Ɓe ɗon mi hoccuwa leydi ɓe ndin. Gagga heskota waɗata ɗum. Ai jami aɗo je mi peshare am. Yata dillo galla dillidono ay an lalaw koye ɗon ko ɗiɗi. An warganne yeeso. To inje. Abi ma wadi kullu mo jimmini yide e makko. Wato Muhammad Bello wato kiyama mo diwa Lagos. Kullu ma tilimbe mo jigawa. A hefti ko? Kan kuma mi ɗi kware. Kai dara peshare dara. Wato me yaji temi yamma. Wai dai Anndinoore din ma daga toinan ɗani. Wato dai Anndinoore wato daga Alhaji Ibrahim Iromo Dace wato chairman mo media group mo yetti Allah Kautal Hore. Allahu akbar. Hautande kadin director mo media mo leydi wato national director media Bala Bayero Kullo. Hautande kadi national PRO Alhaji Tasiu. Amma fa ɗum fu ilas ardungal Dr. Abdullahi Bello Boɗejo lamiɗo Fulɓe Afrika. Anani Baba Fulɓe. Fulɓe. To madalla mi Mashallah. Goɗɗum bo. Na en kawroyi. Yawwa.